أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه أجمعين، صلاة يرفع الله بها الهمة ويكشف بها الغمة ويعز بذكرها الدين. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. حندس ثلاثة سبق إجابة رمضان هجرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم إلى مكة ومدينة وجنير الناي اتفن الناي الجوي يا دور بين أغسطس الجيغو لو تتبري ميلادي وجندي بين أغسطس الناي عندنا در فسر ودفتر الله تدل عندنا در سورة البقرة ان بالي مكين هادو آياري الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم أجر عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون أولئك سأولئكم في قريب أن أمر هذا وإذا قصنا ميثاق بني إسرائيل. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ أخذنا ميثاق بني إسرائيل لا تعبدون إلا الله وبالوالدين إحسانا وذي القربى واليتامى والمساكين وقولوا للناس حسنا وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة ثم توليتم إلا قليلا منكم وأنتم معرضون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذا أخذنا ميثاق بني إسرائيل ألا تعبدون إلا الله وبالوالدين إحسانا وذي القربى واليتامى والمساكين وقولوا للناس حسنا وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة ثم توليتم من بعد ذلك إلا قليلا منكم وأنتم معرضون. وإذ سبتر وكتيل أخذنا ميثاقكم غوصني أن أكمل القوامون Allah ta'buduna bani Israila Allah ta'buduna no onarewata illa Allah sai Allah wa bil walidaini dan non yosani on alkawan na la ta'buduna on dewata illa Allah sai Allah wa bil walidaini saro en bo ihsanan on wona nabe modega wa dhil qurbe non e bandirabe hambe ma on wona nabe واليتامى نون يتيم ان ما اون نبي والمساكين نون مسكين ان ما اون نبي وقولوا للناس حسنا وييم بو ولد وonde ko kuma kalimol bongol واقيموا الصلاه وشي جلده واتوا الزكاه itte zakka ثم توليتم دم on totti illa qalilan minkum se sedda der modo wa antum wal haliya kaman antum onon bo muriduna on do doyli daga to alkawal ngal on hosidi hakkunde modon be Allah to ayare do nde wari nde do fuddita yeccugo en issaji mabbe hambe bani Israila be alkawal be hosidi Allah hakkunde be Allah. Wa iz akasna misaqa bani Israila la ta'buduna illa Allah. Siptore wakatiel on hosi alkawal modi be tafsiru wi alkawal arandewal ngal en bolligo mana diga alamu zarrigo to amma jumhuru nder modi be tafsiru be yehi be bi'a woldete be fadum yimbe ummatore annabi sallallahu alaihi wasallam yahudu en waadibe zamanu be annabijo hambe on wolwantebe habbo to alkawal ngal hosini saaro en mabbe ay en jangino aya Kenya weza kasa misaka ku warafa'na fawqakum at-tura uzuma atinakum biquwa ay en jangino ayare geografiata o hosini be alkawal hambe bani Israila o hokki be defte tawreta dole mabbe bo be hosande mana be jogande be hura be kitaji mai be hura bo do dole ha o weltini hosere do mabbe
to kamɓe bo ɓe mbi ɓe koosi alkawal man ɓe huran be tawre tan to nder alkawe ko jomirawo waddani ɓe shari'aji maɓɓe kanjum jomirawo waddani ɓe ɗo dow wala mo ɓe rewata se Allah la ta'buduna illa Allah wala mo on ndewata se Allah nden ɓaawo dewal Allah bo wa bil walidayni ihsanan saaro en bo wonana ɓe ɗume noni wonango saaro en kanjum noni ɗowtango ɓe moƴƴango ɓe seynugo ɓe en tawan ayare mana suratul isra'i to وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا فإما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا أيوة تفسير برور الوالدين وني حصور الميتو نانو أونا تبيما بي واخفض لهما جناح الذل من الرحمة lesana be wangina be wangere de tosku mana lesene a lesana be a wangina be hinne nden ta a telba be ta a wi abe kali wongol sunata ko nandi be majum ni ko larani dum dowtana go saaro ngam kalimawol ngol laati ngol kofol birrul walidaini kanjon be biata hukukul walidaini yeddugo saaro en kanjon dowtantabe dokkatabe idatabe enɗataɓe ko nanni ɓe majum to kañum hamɓe bani israila jomirawo jippinani ɓe hosani ɓe alkawal ɗume on alkawal arande wala mo ɓe rewata se Allah ɓawo rewugo Allah bo ɓe ɗowtana saaro en maɓɓe mana ɓe wonana saaro en maɓɓe nden na saaro en tan ba wabi zil ɓurɓe non ha nder alkawal may jomirawo hosinde alkawal ɓawo to ɓe wo'inani saaro en non ɓe wo'inana bandiraɓe maɓɓe bo ɓe wo'inana bandiraɓe maɓɓe hamɓe ma wona ihsanu hakkunde maɓɓe be nanta hakkunde maɓɓe hamɓe bani israila be nanta bandiraɓe maɓɓe kanjum on diga derɗiraɓe be ɓiɓɓe derɗiraɓe be bappiraɓe be ɓiɓɓe bappiraɓe e ko nandi e maɓɓe kanjum on wiyeta zulɓurɓe ɓadargal nden na hamɓe tan ba waliyatame non yatime en bo yatime en ma jomirawo hosani ɓe alkawal kamɓe ma ɓe wonana ɓe to moy on wi'eteɗo yatimejo jami kanjum on hanko on mo baba mum soyti kodeke modi ɓe wi yatime ko ɗo fe'a diga ɓingel dañego magel yahugo ngel balinge to ngel balinga keni to kiita yatimay ko jippiya ɗo magel warti o dari darde hoore mako ko kuma ngel dari darde hoore magel to kanjum yatimeku ɗum duuɓi hedde ko balingago kanjum wiyete yatimeku to ɓingel ngel baba mum maayi diga ngel balingay kangel woni yatimeyel woɓɓe wi a ko dada maayi fu o yatimejo ngam o sooyi en ɗendam amma ko yahi al'ada doggiri ni to baba maayi on ɓe wiyata ɓingel yatimejo non kala ko mari yonki fu kañum bo ɗume on woni yatimejum to na ɗum ɓi adama ba kañum bo ko dada sot maayi dabbaji ɗi fuumaji ɗi nastan ha nder babol ɗo to baba maga maayi dada maga watini to kanga bo nga latinga yatimewa to haɗɗo kañum jomirawo wiyata hamɓe bani israila hosani ɓe alkawal ɓe woɗɗina hakkunde maɓɓe ɓe taɓe rewa se Allah nden ɓe woɗɗinana saaro en maɓɓe ɓe ɗowtana ɓe nden ɓe ɗowtana ɓe woɗɗinana bandiraɓe maɓɓe nden be nanta yatime en fuu annabijo sallallahu alaihi wa sallam hadis o wari sahih al-bukhari annabijo o fondi koli mako ni o wi ana wa kafilul yatimi ka hatani min be nanta eftuɗo dongal yatimejo mana sanguɗo yatimejo ba koli am ɗiɗi ɗo mana ɗum ɗo nder kuuɗeji boɗɗi goɗɗo o hakkilana yatimejo a hosa ɓingel diga ngel yatimeyel a waɗa ngel nder kafala maɗa ngel wona nder nafakka maɗa an hakkilinta ngel ha ngel hewta ha o mauna to kugal man wala ko ngal nandi ha nder kuuɗe baraji fu ɗoɗon nder kuuɗe ɓurduɗe kam wala kugal ngal annabijo wi on ɗon gondi be mako on botan be mako sey kafilul yatimi mana sanguɗo yatimejo tan ɗo haɗɗo woɓɓe ɗo mbiya ɗum jalbu ma to a yiɗi jalbu ha saare maɗa ɗuɗɗi yatime en
to a ɗuɗɗini yatimen ha sare maɗa ni to a laran Allah bo waɗan ka maɓɓitangoma laabi ngam sanadi kafala yatimen ɗo Allah ɓamtante masiboji jippinante hayruji kanjum waɗi en laari jotta woɓɓe feere nder yimɓe zamanu ayi ɓe ɗo waɗa moftorle waɗa ungiyaji ko kuma ɓe gaɗa gidan marayuma ci'e yatime en to ngam ɗum ɗon no hunde bonde nden bo na ha ummatore ayi diga ummatoje shaliɗe annabijo hosani bani israila alkol ɗo kanjum neɗatame nden na yatime en tan wal masakini non miskin en bo ɓe noni miskin en pastiri ala maɓɓe balaɗe saliɗe moɗi ɓe wi miskin jo hanko on woni wala ko o mari sei ko o ñamata ñalawmare man tan kodeke woɓɓe feere wi hanko on woni fakiru en mbi ɓe ɗo waccindira ka woɓɓe mbiya fakiru woni miskinu woni yatime woni fakiru talakajo to amma ko ɓuri jalago ni miskinjo hanko on man la yamliku quta yawmihi o wala ko o ñama hande to heɓi o ñami hande bo to wala ko ñama jango kanjum ɓe koosi miskinjo diga fabdul sakani o wala ko saare ha o wona fabdul sakani haɗɗo ɓe mbi goɗɗo to oɗo mari saare to o latata ko miskinjo ngam saare mako ma ɗum jawdi on to mo wala saare hanko woni miskinjo to haɗɗo hamɓe bani israila jomirawo hosani ɓe alkawal ba ɓe wonanana yatimejo nonnon ɓe wonana miskinjo bo Allah ta'budu illa Allah wa bil walidayni ihsanan wa bizil qurbi wal yatami wal masakini wa qulu lin nasi husna wi'e yimɓe bo kalimol bongol mana jomirawo surɗinani ɓe mu'amala no wonata hakkunde maɓɓe be yimɓe fuu muɗum na wai se bani israila tan ba na herti ba ɓe mbiya yimɓe fuu boɗɗum to ase se modi ɓe wi to nden ka holli adna maratibil ihsani pamarum ha martabaji ihsanu kanjum woni kalimawol bongol aksahu bo al amalul hasanu ko ɓuri bo kuugal bongal mana mu'amala hakkude ma be yimɓe ihsanu ɗo a wonana ɓe ɗuman woni wonango goɗɗo a hokkamo ko wala to aɗo mari to aɗo ɓilli a ɓillitamo to o suni a waɗa mo wasatu mako to o seyi a walla mo seyo latani hakkunde moɗon belɗum tan nden pamarum man to a kasi waɗango mo a kasi wallugo mo to kalimol bongol ka laata hakkunde moɗon kala kalimol ngol o wollata pat ngol laata ngol bongol kañum ɓe wi hayru ɗo fuɗɗa diga kalimol bongol mo a nani wolli wonde wonne ko kalimol bongol hakkunde moɗon to a tamman kuugal bo bongal hakkunde moɗon ba to a nani goɗɗo wolli kalimol kallugal no ko a tammata ɗum bo a tamman kuugal kallugal hakkunde moɗon kañum jomira wiyata qulu linnasi husnan wi'e yimɓe kuugal bongal nden o aqimu salata ɓooce julde en bolli haala ɓoosugo julde diga ñande oɗeke en accata ko tokkugo wallugo seɗɗa en ɗo wangitina canimare ɓe ɓooca julde mana ɓe juulande no juulurte ɓe juulande no nde juulorte ɓe hay amare nden be suluku mare ɓe juulirande be terɗe ɓaawo ɓe shiki sharɗiji mare nden ɓe juulirande mo be ɓernde kanjum woni yankinanago Allah ha nder mare wa aqimu salata ɓe ɓooca julde nden wa atu zakata ɓe itta zakka ittugo zakka kanjum ma ɗon nder alkawe ko jomirawo hosanni ɓe hamɓe bani israila godeke zakkaji ɗo sendidira ngam woɓɓe nder modiɓe tafsiru no ibnu adiyata landalusi waddiri ka o wi hamɓe zakka maɓe bani israila na ɓe itta ɓe ñama ba to ɓe ittini bana zakka bana sadaka annabi adam go on to ɓe itti ɓe sigini yiite on warata hosa to zakka may jaɓama sey yiite wara wula ɗum ɗo mana ɗum jaɓama to ɗum jaɓaka bo yiite memata ɗum bana zakka sadaka ka habila be kabila go to kanjum oɓe mo mbi aa zakka ko nufete be zakka haɗɗo sadaka goɗɗo waɗa sadaka o ɗuɗɗina sadaka zakka ka ɗum haqqe Allah ay kanjum ka wajibi a hokka to a hokkay zakka ay ɓe a mari mana a yeddi Allah to ngam may ɗume ɗaɓɓita haɗɗo wakim salata wata zakata ɗo ɗum ɗuɗɗina sadaka wakim salata wata zakata ɗiɗo ɗo kanjum alkay jomirawo hosani ɓe bani israila ta ɓe rewa se Allah ɓe wonana saaro
ɓe wonana bandiraɓe ɓe wonana yatime en ɓe wonana miskin en ɓe wi'a yimɓe konnguli boɗɗi nden ɓe ɓooce julde ɓe itta zakka summa tawallaytum illa qalilan minkum summa ɓawaɗo ɗon hooti ɓawaɗo ɗon tawallaytum se on totti mana nda alkawe ɗon koosiɗi ɓe jamirawo to summa littaraki ɗo wara ɗo nasabita wato ɓe koosi alkawe maɓɓe kuyje zamanu woɓɓe bo mbi nder modi ɓe aa ko nufete summa haɗɗo ay artuɓe maɓɓe nder maɓɓe woodi huruɓe ɓe alkawe ɗeɗo ɗo nden hayi woni zamanu annabijo nden ɓeɗo ɗo seɓe sali hurugo summa tawallaytum se on totti illa qalilan minkum se seɗɗa nder moɗon ha qalilan ɗo modi waɗi tafassoro e ɗiɗi ɓe mbi aa on kuuri seɗɗa nder alkawe ɗo goɗɗe feere on kuuri be maje goɗɗe feere bo on kuuray oɓe feere bo wi aa seɗɗa nder moɗon huuri alkawe ɗo ɗe fuu maje illa qalila minkum wa antum muriduna woɓɓe bo ɗuɗɗum maɓɓe bo huuray be alkawal man wa antum muriduna nden on ɗoyni na وإذ أخذنا ميثاقكم لا تسفكون دماءكم ولا تخرجون أنفسكم من دياركم ثم أقررتم وأنتم تشهدون وإذ أخذنا ميثاقكم لا تسفكون دماءكم ولا تخرجون أنفسكم من دياركم ثم أقررتم وأنتم تشهدون وإذ أخذنا ميثاقكم سبتوري وقت الجبرائيل من وصني والكوان لا تفسكون دماءكم تندو في أم جموعون ولا تخرجون فريقا منكم من ديارهم ولا تخرجون أنفسكم من دياركم تورتين يونكي جموعون دقاتو شيئمون ثم أقررتم سيئون كيريكا وأنتم تشهدون وعلى هذه كمان أنتم تشهدون وأنتم شاهدين to ayare ɗo kawari ka ɗo wangitina nder alkawe ɗe jomirawo hosani ɓe ɗiga ha tawreta nden bo alkawe may ɗe ɗo yahi dow maɓɓe hamɓe bani israila ha wari ha zamanur ɗo ɗon nder alkawe man jomirawo wi allah tasfiku dima'akum to ɓe rufa iyamji maɓɓe ɗume on mana rufugo iyam kanjum woni warugo nden ko waɗi jomirawo wi ɓe kamɓe to ɓe rufa iyam maɓɓe mana to ɓe mbartira hakkunde maɓɓe to ɓeeɗo ɗo ɓeeta mbara ɓeeɗo ɗo ɓe bolora waata kanjum nufete haɗɗo wala tukhrijuna anfusakum min diyarikum to wurtine ko'e moɗon bo daga to ci'e moɗon mana to marɓe sembe wara farta ɓe wala sembe ha ci'e muɗum ɓe wurtina ɓe summa akrartum wa antum tashhadun summa akrartum nden on nori on hiriti karo ɗo on ngaɗi ikraru lallay alkawal ɗo hoosama hakkunde moɗon be jomirawo wantum tashhaduna on ɗo shahidi bo do lallay alkawal kalɗo ɗo kaɗon hakkunde moɗon be allah to haɗɗo no ka wari hamɓe bani israila jomirawo harmini warugo hakkunde maɓɓe mana to goɗɗo mbara goɗɗo ha nder maɓɓe ɗum alkawal on kaɗo ha tawreta nden to goɗɗo farta goɗɗo bo ha saare muɗum ɗum alkalon kaɗo ha nder tawreta ɓeɗo andi ka bo ɓe fuu maɓɓe to sey wari wafotiri woɓɓe nder maɓɓe ɓe ngaɗi ka haɓidirgo hakkunde maɓɓe ɓe mbara ɓeɗo ɗo ɓe bo mbara ɓeɗo ɗo ɓeɗo ɗo wara tawa ɓeɗo ɗo ha sangere muɗum farta ɗum jafta jawdi ɓe ma waɗa non noon nden bo ɓeɗo andi ko ɓe watta ɗo ɗum woɗayi kañum jawrawi summa akrartum on akrartum on waɗi ikraru on tabitini lallay alkawal ɗo ngal hoosama hakkunde moɗon be jomirawo wantum taccoɗo noon ɗo shahidi summa antum haulai ثم أنتم هؤلاء تقتلون أنفسكم وتخرجون فريقا منكم من ديارهم تظاهرون عليهم بإثم العدوان وإن يأتوكم أسارى تفادوهم وهو محرم عليكم إخراجهم
أفتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض فما جزاء من يفعل ذلك منكم إلا خزي في الحياة الدنيا ويوم القيامة يردون إلى أشد العذاب وما الله بغافل عما تعملون. ثم أنتم هؤلاء تقتلون أنفسكم وتخرجون فريقا منكم من ديارهم تظاهرون عليهم بالإثم والعدوان وإن يأتوكم أسارى تفادوهم وهو محرم عليكم إخراجهم أفتؤمنون بباب الكتاب وتكفرون بباب فما جزاء من يفعل ذلك منكم إلا خزي في الحياة الدنيا ويوم القيامة يردون إلى أشد العذاب وما الله بغافل عما تعملون. ثم أنتم هؤلاء أنكم جنجر حفصوا من باب جنجر ورش كان جون وادي أن هبتا contradiction أضاربه أنكم وقتي قويراني سيمي مبوني ديبيتو ميويا همي جنجتنا مسيمي ولونا بيلونغا ورش كان جون وادي أن هبتا تنازو سيطان. ثم أنتم هؤلاء فوتي أنون هؤلاء بيرو وادي بزمن بي النبي جو تقتلون أنفسكم أن بارين يونكي جمودون وتخرجون فريقا منكم من ديارهم on wurtina yebre bonder modon min diyari mi go e mabbe wayni yatukum usare tufaduhum to bo dahabe wari on sottabe jamra wiata tazaharun alayhim bil ismi wal udwan wa tukhrijuna fariqan minkum min diyarihim wa tukhrijuna wurtina fariqan yebre minkum der modon min diyari mi go e modum tazaharuna alayhim ballidira do mabbe bil ismi benanta zunuba wal udwani e jattaki keron e betare wayni yatukum usare to boda habe wari tufadum on sottabe afatuminuna kadi on nuddinan bi babil kitabi be yoga deftere wa takfuruna on furna bi bab e yoga fama jazaa'u wala baraji wala barjitan man yafalu zalika minkum huwobe irum kugal do der modon illa khizyun koina mustu fil hayati dunya ha duniya wa yawmal qiyamati nyalomare dangal bo yuradduna e be lorne ila su'il azab kandudum yangada ila fakiye su'i kandudum azab yangada amma Allah jamira wala takibi ngafilun hoyto amma ta'maluna dum ko on kuwata. Summa antum haulai nden onon be do to haɗo wolde may nde fuumare nde moɓama ɗum acci artuɓe nder bani israila ɓe warti ha waduɓe zamanuru be annabijo ton ayi antum onon ha ula'i eɗo ɗo ayi waduɓe zamanu be annabijo sallallahu alaihi wasallam taktuluna anfusakum on ɗo mbara yonkiji moɗon woɓe nder modiɓe tafsiru wi hamɓe bani israila ɓe fuɗɗi fistugo alkawal mbarko e diga mayugo annabi suleimana nde eggiti wacci ɓi ko ɗon Rahaba'am nden bani Israila se subti mo lammini mo an ko noni lamɗo dow maɓɓe nden woodi ɓi maccuɗo mako bo ɗon ɓeɗon mbi'a ɗum Yarba'am se sali tokkugo Rahaba'am nden se cuuɗi 10 ha nder bani Israila ɗo pat se ta'i tokki Yarba'am se warti Rahaba'am o luttidi be cuuɗi ɗiɗi suudu Yahuza be suudu Bunyaminu tan amma cuuɗi luttuɗi pat tokkidi Rahaba'am ɗo se tokkidi Yarba'am to nden se o eggidi be maɓɓe o acci wuro Baytul Muqaddasi o hosti ɓe fuu maɓɓe ɓe garti ha leddi Iraq ɓe jooɗi diga Sham ha Aylata ɗo to ɗon en mbi hamɓe on fuɗɗi wonnugo dina yahudu hamɓe sifa yahudiya wurti ha maɓɓe ngam nde ɓe garti leddi Iraq ni se ɓe nasti rewugo labbi to se ɓe ngaɗi ka barko to amma wakkati Yarba'am wurtiji be cuuɗi 10 Rahaba'am so shiri konu no shiri konu annabojo maɓɓe zamanu maɓɓe ɓawo nabi Suleimana ɓeɗo wiyamo Sham'aya'u se sali wi'a ata o habda be maɓɓe to ɓawoɗo ɗon nden nde o maayi hanko Rahaba'am ɓiiko ɗon Ibiya hankon shiri konu so wari o tawi Yarba'am ɓe nangi habre kadi ñandere woore ɓe fotti sene ɓe mbari ko watta yimɓe 1,600 ha habre woore
to woɓɓe nder modi ɓe tafsir wi kanka on jomirawo wi sappat summa antum haulayi tabtuluna anfusakum on pat moɗon ɗum suuɗi bani israila ɓiɓɓe annabi yaquba on amma nda hande on ɗon mbara koye moɗon nden jumhur nder modi ɓe abdoulahi ibn abbas o wi aa issa ɗo ka jippi dow yahudu en bani quraisata be bani nadiri be bani kaynukaa ngam hamɓe on joddino be awsu be kasraju ha madina en andi wuro madina awsu be kasraju en ɓe eggi diga yaman ɓe garti ɓe joodi ɓe ɗo heɗi tongugo annabijo ko kuma tubba'u wardi be maɓɓe ayi wari ha misra ɗo nden lori nde yaali ɗo yaadi be modi ɓe 300 ban defte yecci en nden modi ɓe wi o dungana ɓe jooɗa haɗɗo on ɗo yecci ɓe habaru ɓe yecci hala annabijo waran taw acci alkawal makko Abu Ayyub al-Ansari sai nde nyande annabijo ɓiɓɓe sare makko hokki ɗum makko atiru man amma awsu be kasraju ɗum ɓiɓɓe debbo biyeteɗo Aylata inde ɗaɗa maɓɓe kaka maɓɓe to amma sei laati fitina ɗo hakkunde maɓɓe hedde ko islam waɗi bana duuɓi 120 fu kaɓe tan hakkunde maɓɓe ɓe kaɓan tan ha ma zamanu annabijo ɗo annabijo nela annabijo ɗo ha Makka lutti duuɓi 5 warta Madina ɗoɗɗon ɓe ngaɗi harbu bu'as hakkunde maɓɓe duuɓi 5 ɓe ɗo haɓa habre man nde timmayi amma nder kaɓe may pat kasraju on watta nasaraku dow awsu kasraju watta nasaraku dow awsu to nden nde ɗum ɗuuɗi hamɓe awsu sey ɓe jooɗi ɓe mbi to nde en potti be ɓeɗo ɗo fuu ɓe mbara en ɓe usta en nde en potti ɓe wala sembe komi yiɗi be moɗon en kawɗo en koso hilfu hakkunde yahudu laaro nder yahudu en ɗo en koso hilfu hakkunde meɗen be maɓɓe to sey ɓe wari ɓe kosi hilfu hakkunde maɓɓe be bani quraisata be bani nadiri to nde ɓe hoosi hilfu hakkunde maɓɓe sey bani nadiri wi aa sey khasraju nani habaru e kasraju nani habaru sey o leli jo lamɗo bani quraisata ɓe ɗon mbiyamo usaydun nudairin el qurasi to hanko usaydu hanko noni ardiɗo bani quraisata wakkatiyel man kabum no usaydin al qurasi kabu hanko noni ardiɗo bani quraisata sey oɗo ɗo leli dow maɓɓe lam mo ardi kasraju bo wakkatiyel man ɓe ɗon mbiyamo Amr ibn Nu'man al-Bayadi inde maako al-Khazraji hanko sey o leli dow Kaabu o wi mi nani habaru on koosi alkawal hakkunde moɗon be nanta awsu ko sey Kaabu wi aa ɓino min kosay alkawal ɓe ɗaɓɓiti bo min sali ngam deftere amin haɗi min ngaɗa hilfu hakkunde amin haɗi amin habre to sey o wi o hokka ɓe ceeda ɓe hokkamo ceeda mana o hokka ɓe derke en 40 nder ɓikkonji maɓɓe o sutta sukaɓe 40 o hokka ɓe ɓe siga ha maɓɓe do to tabbiti ɓeɗo ɗo hoosidi alkawal ni ɓe mbara ɓe to shikenan sey ɓe jaɓi ɓikkon bani quraisata ɓe bani nadiri ɓe hoosi nogas ɓe hokki amru ɗo be maɓɓe ha waɗi zamanuru tabbitini ni hilfu wala hakkunde bani quraisata ɓe bani nadiri be nanta awsu to baale laamu sey o tammi gese maɓɓe nde o yicci e maɓɓe boɗɗe o laari bo ɓe ɗo mari gese dibinoji sey o wiyata to komi yiɗi be moɗon on dilla on acca babal on hokkatamin min hokkita on ɓikkon moɗon to on yiɗi ɓikkon moɗon on accina min gese dibinoje be ci'e moɗon ɗo fuu to haɗɗo andinanama ɓi adama wakkati o masi suuru sembe fuu o ƴaggal ñan bo ɗamaw ɓi adama timmata nde o laari o ɓuri sembe awsu ɗoɗɗon on sey o waddi kaɗo ɗo to haɗɗo Kaabu sey jooɗi yewtidi be maɓɓe o wiyata fa komi yiɗi be moɗon gese moɗon ɗo ɓurani on ɓikkon moɗon ngam ɓikkon ka on pat moɗon wawno heɓa woɓɓe feere amma to ɓe sendi on be gesa ɗo fa sey ɗo on acca leddi Madina on hota Sham to sey ɓe leli dow Amru ɓe mbi ɓe hokkata ko gese hanko Amru bo sey o mbari ɓikkon man to nde o mbari ɓe 40 fuu to jotta ka doole hilfu sey gasi hakkunde awsu be bani quraisata be bani nadiri ɓe laati ɓe a halaf to hanko Amru sey o hultiri hanko bo sey o waɗi hilfu maako be bani kaynukaa to ɓeɗo ɗondi be yahudu en ɓe ma wonna be yahudu en cikana sey ɓe ngari ɓe nasti habre boasu nde ɓe nasti habre boasu ɓe ɗo kaɓa ɓe ngaɗa ka mbartirgo
yahudu en bani nadiri be bani qurayza be mbara yahudu en bani kaynuka ngam ɓeɗo nasi hilfu ɓeɗo ɗo ɓe bo nasi hilfu ɓeɗo ɗo ɓeɗo wara ha ci'e ɓeɗo ɗo ɓe farta ɓe ma wara ci'e ɓeɗo ɗo ɓe farta ɓe to haɗɗo ayi ɓe gaɗi ko Allah haɗi ɓe to nden to haɓre de'iti bo se ɓe hoosa jawdi ɓe waɗa ka sottugo ayi yimɓe maɓɓe nanganoma ha to yimɓe bani kaynuka ha wonɓe ha bani nadiri ɓe hoosa ceede ɓe sotta yimɓe maɓɓe hoota ɓe maɓɓe hoosa ceede ɓe sotta yimɓe maɓɓe hoota se lansarin koye seeɗo jalaɓe wi kadi onon on kabbata hakkude mon nde on oɗon hoosa jawdi on hokka ɓeɗe ɗo jabta wi aa deftere amin haɗi amin wargo haɗi amin wurtungo yimɓe acci e muɗum min gaɗi ɗi amma deftere amin bo umri amin to goɗɗo dahama min sotta ɗum kanjum waɗi min ɗo loota ayɓe ɗo be ayɓe ɗo o kañum jamira wiyata summa antum haulai taqtuluna anfusakum wa tukhrijuna fariqan minkum min diyarihim to haɗɗo awsu be kasraju ɗum laati ɗo on haɓre hakkude ɓe sende annabijo sallallahu alaihi wasallam taw ka suratu ali imran to ha jamira wiyata kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi ha nokkure jamira wiyata ba'dukum ala ba'din ɗo ayare nde ɗo yewta hakkude nural maɓɓe hakkude no wa allafa bayna qulubihim o ko kuntum a'da'an fa allafa bayna qulubikum wa kuntum a'da'an fa allafa bayna qulubikum wa asbatum bi ni'matihi ikwana ay wa'tasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا أي هم بأوصوا بكزرجوا بكون نون حكونا ما ببرنا إبو سودورو أمان زمان نودي كنا أبو سواري في حكونا وارتي بيجي على ربع بما يجي على ربع بيرانو وارتي كابي حكونا زمان سيد النبي صلى الله عليه وسلم وارتي مدينة وند وارتي مدينة أي حب ما نون يدنا أمبو هنو كوجا فيرة كو حديث الإفكي حديث الإفكي فو نفعي annabi jo ummi vaddi do mimbar o wi ma balu ako amin o wi ko woni do yoga yimɓe wi oɓe kaza kaza do yimɓe amin wi oɓe kaza kaza nden awsin ko en se ummi ɓe wi annabi jo yeccu amin to nder amin o woni min ke'anamamo to nder kasraju ma min nangamo min ke'anamamo kasraju se happiti wi fewre wane moɗon um mema goɗɗo amin to se haɓre ummi ha nder julurde kañum je annabi jo wiyata kadi jahiliya on lortanta yimɓe na to kanjum on jomirawo sittirin ɓe ne'ama man hamɓe ɓe ɗon no nder konnagu annabi sallallahu alaihi wasallam nde wari se waɗi ta'alifu maɓɓe ay annabi jo nde wari ha zamanu muɗum se waɗi kabum no ubada hanko o laati hanko on sayyidul kasraji nden sadum no mu'azin hanko bo hanko on sayyidul awsi to sayyidul awsi eyi hanko on hiiti dow bani uraysata bana no hanko hiiti dow bani nadiri ayi bani nadiri jamirawo wiɓe wala lan katama llahu alayhim jara la'azabahum ayi jamirawo se fartiɓe hamɓe nde ɓe fisti alkawal annabi joni se ɓe farta ɓe acci madina ɓe woti can nden bani uraysata hamɓe mo nde kono lazabu wari ɓe gari ɓe wallan jama'a wadu annabijo sallallahu alaihi wasallam ɗo sa ɗum wasin hanumon tawi kiita dow maɓɓe wi kala kabdeteɓe fu ɓe mbare ɓe daha ɓikkon ɓe rewɓe bo o dow kiita man o doggi kañum nde sa ɗum wasin da'i kiita man ayi hanko sa ɗum wasin ɓe fiɗimo kurol ha konu man amma o tori Allah sabbitinamo seeto Allah hiiti hakkunde maako ɓe nanta bani ɓuresata dow alkawal ɓe fisti ɗo to annabi ɓe se moyti babal man se ngal nawɗum may de'iti to nde wakkatiyel annabi jo wari waɗi hisaru maɓɓe ɓe tabbitini fa ɓe ngala kisorde neɗɗo noon se ɓe mbi ɓe yerdi ɓe jippan ɗo kiita annabijo amma Sa'd ibn Mu'adh tata ɓe kiita Sa'd ibn Mu'adh nde wari ta'i kiita annabijo wi o ta'i kiita ka Allah ta'i diga dow al arshi muɗum ɗon noon kadi nden huɗore makko ko se fucciti iyam se rufi nden o mayna wakkatiyel man ay hikayaji ɗuɗɗum waɗi e kono may on diga o yotti wakkatiyel man oɗo yottani annabijo se wiɓe ummudi sayyidikum Sa'd ibn Mu'adh man o yotti annabijo wiɓe pat maɓe ɓe umma nden nde o maayi bo sende al arshi dimbi ñande man malaika en on jippi wari mbiyata moyjo on maayi hande sende al arshi dimbi ngam maako ɓe mbi Sa'd ibn Mu'adh to oɗo nder sappo seniraɓe aljanna o satugo imanuji maɓɓe to nder awso on ko o woni to kanjum jamirawo seeɗo wolona yahudu en waɗuɓe zamanu ɓe annabijo waɗuɓe hilfu ɓe awsu ɓe kasraju ha qissa ɗo summa antum haulai taqtuluna anfusakum nden onon hande ndamon ɗo on ɗon mbara ko e moɗon awsu bani nadiri be bani qurayza tawari nasti hawti be awsu nden bani kaynuka yehi nasti hawti be kasraju on waɗi ka mbartirgo hakkunde moɗon
taqtuluna anfusakum wa tukhrijuna fariqan minkum min diyarihim nder karije ɗo gatta on wara on wurtina woɓɓe nder ci'e mum amma wa in yatukum usare tufaduhum amma to dahaɓe waɗi hakkude moɗon ɗo ka se on sottaɓe to jamira se wiyata ɓe afatuminuna bi babil kitabi wa takfuruna bi bab kadi on nuɗɗinan be yoga deftere on yerdi ifda'ul asaraka on nuɗɗini be muɗum amma haala qatlu be ikraju kanjum on yerda be muɗum na ayi ɓe nuɗɗini be reta ɓe acci ɓe reta to kala nde anani goɗɗo o nuɗɗini wakkere fu to o nuɗɗinay on mana en tawan ka suratul nisa'i to inna allazina kafaru wa yuriduna an yufarriqu bayna allahi wa rusulihi كفروا بالله ورسوله ويريدون أن يفرقوا بين الله ورسله ويقولون نؤمن ببعض ونكفر ببعض ويريدون أن يتخذوا بين ذلك سبيلا أولئك هم الكافرون حقا وأعتدنا للكافرين عذابا مهينا أي ودي جمرابيتا ودي هفرو بدون نبي هفري دوبو سيبن بي من نتنا يوغا min nuttina feere kam mana ko yaadi ɓe giɗaɗi yonkiji maɓɓe hanjum ɓe nuɗɗina ko luuti giɗaɗi yonkiji maɓɓe bo kanjum bo ɓe nuɗɗintako kanjum numinu bi babin wona kufuru bi babin wa yuriduna an yattakisu bayna zalika sabila way ɓe yiɗi ɓe gaɗa ɓe wurtina tariqu manhaj feere ha hurugo ɓe goɗɗum nder dina acca goɗɗum jamira sewi ulaika humul kafiruna haqqan ɓeɗo ɗo waɓe baniyan ɗon woni heferɓe dow gonga to Allah reni en to kanjum je wara fa tuminuna bi babil kitabi wa takfuruna bi bab kadi on nuddinan goddum nder deftere den on ufrana goddum bona mana on nuddinan yoga on ufrana yoga fama jazaa'u man yaf'alu dhalika minkum illa khizyun fil hayati dunya yama wi wala ngenaari ko mbarjaari man yaf'alu huwobe dhalika bolwar do minkum wala njobdi waɗoɓe irum kugal ɗo nder moɗon oyina mustu ko semtende ha ngendam duniyaru hisyu kanjon ɓe mbiyata zullu toskonde zullu bo kanjon mana haya'u semtende to hisyu hawti ɗiɗi fu to a wi kalimol hisyu a wi zullu be haya'u fu har be tati fu be hawanu yawnare fu to haɗo kanjum jabra beta fama jazaa'u man yaf'alu dhalika minkum illa khizyun fil hayati dunya wala mbarjari mabbe se mbustu ha duniyaru to modi be tafsir se bi mbustu be non hebi be kanjum wadi to be mbari yonki be mbarte isasu kenan nden wobbe mbi a khizyu man kanjon ko hebi bani nadiri be bani quraizata bani nadiri en yibe fartama ko mojo wurta acca ronda rimda dongal gotel o ngele bon ko lutti fu bo acca dilla hotale bicam acca jazira ko arab sam bani quraizata bo ayi marego ba en bino do be dahego to kanjon kizu dum jomira wadani be wa yawmal qiyamati yuraduna ila ashaddil azab nyalaw mare dargal jomira lornam be ha yangada chatuka mana yangada urduka satugo jomira wattabe wa wallahu bi ghafilin jomira wala taki o goytudo amma yawana dum ko be huwata to haddo wodi be jangiri amma ta'maluna wodi be jangiri amma ya'maluna to be jangiri amma ta'maluna khidabu ummatore nabi jolonte mana wadu be irum ko banin nadir be wala ga wadi do fu hambe mafanda watta mabbe to bo ya'maluna bo ka wolde be kare do nufa hambe yahudun wadu be zamanu be annabi jo to Allah famne na أولئك الذين اشتروا الحياة الدنيا بالآخرة فلا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينصرون أولئك الذين اشتروا الحياة الدنيا بالآخرة فلا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينصرون أولئك بيردو هم بوني اشتروا بمبتتي الحياة الدنيا نgendam دنيارو بالآخرة بالآخرة فلا يخفف عنهم العذاب دم هوينتاكو فلا يخفف دم هوينتاكو عنهم daga to mabbe العذاب yangada wala hum yunsarun ela taki bo be don malle bedo do waɗoɓe ayebeji ɗi ɓawo jamirawo hosani ɓe alkaye ɗon diga ɓe ndewata ko sey Allah nden ɓe wonana saaro ɓe wonana yatime e bandiraɓe ɓe wonana yatime en ɓe wonana miskin en kitaji jeetati ɗi en bollito nden ɗiɗo ɗo bo ɗi accugo ta ɓe mbara yonkiji maɓɓe ta ɓe wurtina yimɓe ha ci'e muɗum ayi hawti sappo alkawe sappo ɗo woni ha ayaje ɗiɗi ɗo jamirawo wi waɗoɓe ɗum ayi ɓeɗo mari mustu ha duniyaru ndebbo ha lahira bo waɗana ɓe ngada catuka jamirawo sey wi'ata en ɓeɗo ɗo
hamɓe on wattiti ngendam duniyaru ɓe non tan ahira to ishtara en salino kiitamo ɗum diga ha fuɗɗode surol bakara man to ɗum waɗi waɗinde tati ay fama rabihat tijaratuhum wa ma kanu muhtadina hatto ulaika alladhina ishtaraw al-hayata ad-dunya bil akhirati fala yukhaffafu anhum al-'adhabu wa la hum yunsaruna haɗɗo bo to ko nufete be majum pat ɓe soodi mana ɓe hoosi lahira maɓɓe inne Allah ko woni ala lahira ɗo sey ɓe waɗi ɗum kanjum woni saman biya sey ɓe sakki ɓe soodiri ɗum duniya ɗum istiyara on en mbino majazul mursal on o istiyara kanjum on ha balanga haɗɗo ulaika tarawul hayata dunya bil akhirati ɓe wattiti ngendam duniya o ɓe lahira jomira wi hoynantaɓe yangaɗa kamɓe bani israila nder gururu maɓɓe ayi en bolli ɓe mbi'a ñalomaje seɗɗa ɓe yangitita ɓe ko ñalomaje 40 ko ñalomaje 6 ko 7 ay ko kuma e hamɓe yangaɗa maɓɓe koyka kan jomira wi yangaɗa maɓɓe hoynatake wala hum yumsaruna ndembo ɓe wallatake wala warowo bo walla ɓe ay ɓeɗo aƴano hamɓe ɗo ɓe zuriya annabo en on e laɓɓe ko nandi e majum ngam man ay mama en maɓɓe ceetanɓe kañum jomira wi ɓe wallatake naam ولقد آتينا موسى الكتاب وقفينا من بعده بالرسل وآتينا عيسى بن مريم بالبينات وأيدناه بروح القدس وآتينا عيسى بن مريم بينات وأيدناه بروح القدس أفكلما جاءكم رسول بما لا تهوى أنفسكم استكبرتم ففريقا كذبتم وفريقا تقتلون ولقد آتينا موسى الكتاب وقفينا من بعده بالرسل وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس أفكلما جاءكم رسول بما لا تهوى به أنفسكم استكبرتم ففريقا كذبتم وفريقا تقتلون جمراوية ولقد آتينا موسى الكتاب ولقد حقيقة آتينا من حكم موسى النبي موسى الكتاب دفتره وقفينا من تكن من بعد باما بالرسل انولابه وآتينا من حكم النبي وآتينا عيسى بن مريم النبي عيسى بمريم بو من حكم البينات حجاجي وعيناه من سمبدين بو بروح القدس روح سنوي أفكلما جاءكم رسول أفكلما كلني جاءكم رسول النبو جورانيون بما بهود ندن لا تهوى أنفسكم ينكجم يدا ينكجم سنتاكي bihi ibgo e majum kazabtum on pewna dum fa fariqan yebre nder mabbe kazabtum on fewna o fariqan yebre bo taqtuluna on barabe jamirawo selori waddi kita hubuka haddo o wi wala kadate na Musa alkitaba haqiqa mi yokki annabi Musa deftere kanjum woni deftere tawreta do nen wala kadate na Musa alkitaba qaffayna min ba'di bir rusuli nen mi tokkini ɓaawo maako bo ɓenanta nulaaɓe qaffayna tokkidirgo on ay summa jaatkum rusul min ba'dina tatare summa jaatkum rusul tatare en tan min taw ka suratul furqani to alesto ɗo tokkidiri nulaaɓe ɗo tokkidiri to haɗɗo diga annabi Musa moɗi ɓe sey waɗi hujja e noɗi jomirawo wi bir rusuli nden bo en ɗo andi deftere canjude kiita kam diga tawreta wala deftere feere goɗɗo wardi nder bani israila e zabura wari amma ɗum wasu tan canje kiita ko ngota se annabi Isa feere muɗum se linjila nden bo jomirawo wi rusulu ɗo haɗɗo en ɗo andi nabiyu annabojo hanko o waran ngam o yeɗitina shari'a artuka mo o waran ngam o wasa yimɓe dow shari'a artuka kanjum woni annabaku mako amma rasulu wardan be shari'a kesa to noni jomirawo wi wa qaffayna min ba'di bi rusuli nen to alari siyaqo ayar ɗo qur'anu ko tawon non ay jomirawo wi wa inna ilyasa la min al mursalin ay annabi ilyasa nder bani israila woni ay jomirawo wi la min al mursalina oɗon nder nulaɓe wa inna yunusa lamin al mursalin ko de ka annabi yunusa hanko nder ashuriyin o woni ha nder bani israila ba ha nina wa woni ha leddi iraqi to musa ɗo ɗum dawla ashuriya on hamɓe ɓe gaɗi ɓawo kaldanin ko en de kaldanin ko en dawla maɓɓe viri se ashurin ko en waɗi to ashurin ko en hamɓe bo babilin ko en sottini
dawla maɓɓe to haɗɗo ashuriya nder maɓɓe on hamma waraɓe woni hamɓe on ɓe feni tawugo bindol ha maɓɓe hamɓe ɓe feni tawugo constitution ha maɓɓe hamɓe ɓe feni tawugo sharia ha maɓɓe bindi maɓɓe wo ɗum toɓɓe toɓɓe on jotta fu ɓe kefti alluhaje feere feere ɗum alluhaje ɗinu loope ni alluhaje feere feere waɗi 17 jotta ɓe hoosi goɗɗum feere ɓe yari ha jamani ɓeɗo janga ɓeɗo kefta kiitaji man ko asawere ɗo woodi ɓe wurtini mawaqi un nujumi feere je ɓe tawi diga zamanu hamma waraɓe man diga zamanu man ɓeɗo hura be andal man enen jotta on yimɓe meɗen ɗo bincika ɗum sey ɓe tawi diga wakkatiyel man ma ɓeɗo wolli haala koode man to haɗɗo kañum annabi Yunus nder ashuriyin o woni hanko ɓen mbi ba woɓɓe hollirka nder moɗiɓe tarika to haɗɗo ni jomirawo ni tokkiniri annabo en feere feere amma moɗiɓe tafsir se ɓe dow konngulu ɗiɗi ɓe mbi a kala annabo joni nder bani israila fu tawreta o hurata o wadday sharia kesa amma bo haɗay o laata o nulaɗo ngam ɗume o yettinode ɗan Allah ha bani israila woɓe feere ko mbi a annabojo waran oɗo warda be shari'aji mako goɗɗi feere amma o ittata ko shari'aji tawreta mana ɓeddari ko ta'adilu woɗɗingo kanjum on o wardata kanjum jomirawo wi wakaffayna min ba'dihi bi rusul nulaɓe ɗuɗɓe waɗi ha totton nden jomirawo selori wi wa atina isa ibna maryama al bayyinat nen semi hokki annabi isa ɓi maryama bo bayyinat hujja to ko waɗi jomirawo senditi annabi isa ha ayare ɗo o waɗay idraju mako nder rusulu to haɗɗo modi ɓe tafsir sewi hamɓe bani israila ɓe andi haala annabi isa bo lelama ha maɓɓe amma ɓe fewni ɗum ɓe sali nuɗɗi goɗɗum kanjum on jomirawo wolloni ɓe mi hokki annabi isa bayyinat hujjaji to hujjaji ɓe mbi deftere tawreta o warti o durside nden jomirawo hokkimo deftere linjila woɓɓe mbi hujjaji man ɗo kanjum on yeɗingo mako mayɓe ɓe nyawdugo nyawuji ɗo e ko nandi e majum to haɗɗo sey jomirawo wi'ata senditi annabi Musa ngam annabi Isa senditi annabi Isa ngam annabi Isa wardan be sharia kesum ha bani Israila sharia kesum o waddata ay wali uhallila alaykum ba'da alladhi hurrima alaykum wa ji'tukum bi bayyinatin min rabbikum fattaqullaha wa adi'un ayanta on ka suratul maidati to ay o wardi be sharia ji fere o hoynanan ɓe dede kujeji fere o harmina ha dow maɓɓe o dannanɗi to haɗɗo jamira sewi wa ayyannahu bi ruhil qudus mi sembiɗinirimo hanko annabi isa be nanta ko wi'ete ruhul qudus ɗum on ruhu tawon ruhu ɗum hunde on nder andal Allah kañum to a laari man Abdoulaye ibn Abbas o wi ruhul qudus haɗɗo ko nufete kanjum on inde wonde feere on hanko annabi isa o andi be maare o yeɗitinta mayɓe amma suddiyu ɓe nanta katadatu be mujahidu fu ɓe mbi aa ruhul qudus ɗum jibrilu nufete to sey en fassire en laara ɗume on ruhu bana modi ɓe wi ɗum hunde on laatinde ɗelemde ɗum nuraninkere nden mode ɗelemde ɗelmugo maare waɗi gite yi'atande nden to ɗum wari ɗum hoɗi ha ɓi adama sey ɓe mbiya ɗum yonki to ɗum hoɗi ha hunde yende ɓe mbiya ɗum yonki amma haqiqa ruhu jokkatako ngam jawmirawo ɗo nder ƴamɗi hamɓe bani israila man diga nabi yeɗo makka a suratul nahli to ay ɓe ƴeyi ɓe ƴami a suratul isra'i ay ɓe ƴami annabijo wa yasalunaka ani ruh qul ruhu min amri rabbi wa ma utitum min al ilmi illa qalila ɓeɗo ƴamama ko woni ruhu jawmirawo wiɓe ruhu ɗum amru jawmirawo on en bolin woodi halqo woodi amru ko amru jawmirawo on wa ma utitum min al ilmi illa qalila wala ko on kokka nder andal se seɗɗa kanjum Abdoulaye ibn Abbas o wi ana min al qalilin min miɗon nder seɗɗa ma Abdoulaye ibn Abbas to seɗɗa ɗo nder ko Abdoulaye ibn Abbas e may koɓe fassiri ko woni ruhu haqiqa majum yokkatako ba en mbi amma ɗum jismul latifun nuraniyun la yamutu mayatako ruhu mayata
ɓolti ha ɓi adama sei ɓe mbiya ɓi adama maayi mana ɓandu mako on maayi ruhu ka dilli hooti ha wonno en mbolino seɗɗa maka balade sanide en mbolino seɗɗa maka balade sanide amma to a laari no chew men voliri ha jawahirul maani feere ɓe no voliri ha jamia ha jawahirul maani ɓe ƴammo ɗum woni nafsu o wi nafsu ɗum bukharu on surɗe goɗɗe feere on wurtata wakkatiyel ruhu waɗi waɗa ihtikafu be jismu wakkatiyel ruhu wari nastan jismu ɗo woodi surɗe goɗɗe feere wurtete kanjum wiyete nafsu nden surɗe mai bo huɓan ɓandu fuu muɗum kanjum ruhu na nafsu ba na jismu ba amma no wiri ka jamia feere o wi ruhu feere nafsu feere jismu feere nden bukharu man bo feere o sanditi ɗi nayi no woniri ka jamia to haɗɗo sei modiɓɓe seyde jokkugo haqiqa majum kanjum kala modi bo fu seeɗo hosano faamu muɗum yahira ɗume on woni ruhul qudusi to haɗɗo nder modiɓe tafsir ta ibnu waɗi tan o holliri o wi ruhul qudusi kanjum ɗo malaikajo on kanjum waɗi tanazzalul malaikatu wa ruhu fiha nden ayi jamirawo wi qul nazzalahu ruhul qudusi min rabbika bil haqq ay jibrilu hanko on wiyete ruhul qudusi nden to en laari hadiseji bo se en tawa annabijo sallallahu alaihi wasallam o wino hassanu no sabitin qul wa ruhul qudusi ma'aka wakkati el fm ɓe ɗo huɗamo abu sufyana ɓi papa mako ibnul harisi abu muawiya no abu sufyana hanko oɗo nder ɓe waɗata kasidaje huɗo annabijo sallallahu alaihi wasallam nden hassanu no sabitin wari tawi mo wi annabijo dunganam mi wallete mana mi huɗanmo se annabijo wiyatamo no a huɗirtamo min bo nder maɓɓe mi woni no a huɗirta Quraysh nder maɓɓe mi woni o wi mi losete ba mi losirta garawol nder leɓol nden mi huɗa ɓe hamɓe to kanjum waɗi ayi hanko annabi to ɓe dillan fatu makkata ɗon kasidare lollude en anndita nde fuu muɗum annabijo nde ɓe ɗo dilla fatu makkata annabijo se ɗo mara balbe mako ni wimo ul wo ruhul qudusi maka wiw jibril ɗo wondi ɓe maɗa to kodeke ɗum aqida maɓɓe hamɓe shu'ara'ul jahiliya ay diga asrul jahili hamɓe kala sha'iru fuu oɗo mari da'iyu mana oɗo mari ginnawol mako je wolluwantamo shi'iru mako ay woodi ginnawol on ɗo tutanamo shi'iru man hanko bo o wolwa wa tabi'il waya yaqulu li kasidaje man ni ɗe ɗon wasil jununaka waftah fi afaqa ay tabi mako ɗo lowanamo gindi ɗo wiyamo jokku ginnawol maɗa waɗu ko maɓɓutugo bombongoji jemaji to ɗum aqida maɓɓe on annabi sallallahu alaihi wasallam so wiyata jibril on wallata sanum no sabitin ɗon waɗi ka sidara mako lollunde ɗo fa jawta muhammadan fa jabtu anhu wa inda allah adinna khaylana islam tarawha tusiru naqa maqiduha mawiduha qada'u to ka sidare lollunde to haɗɗo kañum woɓɓe nder modiɓe ɓe mbi ruhul qudusi ko nufeteni ɗum jibrilu on to amma woɓɓe nder modiɓe wi ruhul qudusi ɗo kanjum on ruhu ɗum fuufa ha annabi isa man nden ruhu man sembiɗi be man on o ummiri nden ruhu man on o wolluri diga oɗon ha caɓɓaje ɗo kanjum on feta be ruhul qudusi ngam hanko annabi isa ayi ɗum mujiza nder mujizaji jamirawo hanko man be hoore mako bako annabaku mako bako mujizaji ɗi o waɗata ngam ayi ha dada tan o woni o wala ha baba nana o wala baba en tan min taw ka surol ka hetoto Allah yari en to haɗɗo kañum ɓe wi wa atina isa ibna maryama al bayyinatu wa ayyadnahu bi ruhil qudus mi hokki annabi isa hujjaji nden bo mi sembiɗinirimo ayyadnamo mi sembiɗinimo bi ruhil qudusi be yonkimo senwe to woɓɓe wi nder moɗo ɓe tafsir ɓe wi yahudu winanema diga annabi isa jibrila metay jippugo metata jippugo bo kanjum diga annabi musa jibrila o metay jippugo metata jippugo on jemira sewi wa ayyadnahu bi ruhil qudusi jibrila ɗon wara to haɗɗo nder moɗi ɓe noon mbiya jibrila diga zamanu annabi jo metta jippugo ngam nanema wahyu waddata mo amma ka luutino modiɓɓe meɗen wolliri ay jemmare laylatul qadiri oɗo jippa jemmare laylatul makadiri oɗo jippa dalilaji ɗo waɗa oɗo jippa bana modiɓɓe meɗen yecci en to kañum jamano wiyata fakulama jaakum rasulum bima la tahwi bi anfusakum istakbartum kadi kala nde annabojo warani on be ko yonki moɗon yiɗa fu se on mawnita on ƴagga to annabojo waddani on ko yiɗani so on ƴagga on ɓamta hoore
ففريقا برندر مبه كذبتم ام بيونا دي ام فيوري ايدو النبي عيسى يانتا النبي جمال محمد صلى الله عليه وسلم ام بيونا دول مبه وفريقا يبرندر مبه بو تقتلون ام بارا to haddo be bi'ata mbaru godo ay mamirabe mabbe on bari annabo en do andi be bari ba annabo en capan e jeedi di hanyandere wore bana riwaaji fere walliri riwaaji fere bi be bari temere tati hanyandere wore mana be mbara annabo en fajiri temere tati tikkide be wala ka nyamugo dum mabbe ba wala ko fe'ino be lora e mbara annabo en fajiri 40 tikkide be wala ka nyamugo lumo ba wala ko fe'i ay kin mawni tare mabbe be daggare mabbe ambe bani israila kanyum jabira fariqan kazzabtum wa fariqan taqtuluna to endarno na do wakkati e lodi سيجامع الدين سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أولد والقاتل لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي الى صراطك المستقيم وعلى اله حق قدر المقدار العظيم سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله الحمد لله هم يفون وادي هوب فيره فيره no kuje fere fere sira baba doane بسم الله تعالى الحمد لله ولا هديه بابا فاتحه mara gunfa mara safo go sadu فاتحه mara safo